assalamu alaikum bandiraɓe yiɓiyankoɓe Diaogo TV e ballal Allah e ballal musidɗo mon Amadou Diallo taw eɗen jaada e windere TV hande noon en gonde musidɗo men goto mo ganduɗen hay goto présentatamo hol gonɗo kanko e nder aduna o oɗo gorko mo coyden sikki ala présentation o jutta musidɗo tedduɗo min calminima min beltanimama kadi min bismimama ɗo e nder Fouta diwan ma calmina bandiraɓe kalna yimɓe hol ya mi salminima Amadou Diallo mi salmini bandiraɓe foof dendagal yeɓoɓe Diaogo TV ɗum ɗo noon ko welema mawɗo kadi ko wonata ko tufere fawande soɓɓundu mawo ko nafi e banggueji ɗiɗɗi pop so tawi hande mi huccodiri e Diaogo ɗum ɗum wonnami welema mawɗo e weltare gonɗen ɗo hande koye nder département mo Kanel taw koye région mo Matam e commune mo Horkadiéré wuuro en wiye Aynoumati bandiraɓe so tawi woodi ko jogori gantidde e komin jogori jabade ɗo ko min ñaguima yafuya on jarama gonɗen koye mois de mars mi sikki on ko joguiɗa kada haala seeɗa e rewɓe te kadi eɗen gandi a duusi rewɓe no fewi seeɗa eyyi mi weltima caggal koye mois de mars wona ko lewru ndu ganduɗa dabba kam koko ɓooyi ni teddinede dabba ko jogui ko ɓuuri lewru mars tan kono noon beele manan ene labta kadi ɓe keeroro ɓe guettina gueɗal e nder nduɗo lewru le 8 mars woni ñalawma koptudin taw ko ñalawma debbo fo ɗo woni en mbi ɗum mana bonne fête e fête manan ɓennuɗo o eko wona ɗum fuɗɗorade mo ganduɗa ko on Allah waddi en hande nan toon e Dakaru Sénégal en wiye Habi Houley ɓeɓe ganduɗa eɗen liggodira e munen ko wayno Oumou Siba ko wayno Dieynaba Sara Bal e bandiraɓe woɓɓe kala ɗo debbo woni onon foof on mbiyama bonne fête yo Allah hokku en tawede o saaha mo wuuri kadi rewɓe mana ko jaggorgal manggal labtugal taw ko e nder gurdam hande Oumar Doro Coumé naaten e nder bunndi yewtere men holno paamirɗa hande leydi Sénégal yimɓe foof nene mbiya leydi ndi ene tampi holno paamirɗa leydi Sénégal hande mi salminima yimɓe hewɓe nene goya leydi ndi ne tampere noon koko ɓooyi e aduna so tawi en kaldat gonga kala ɗo jaaɗa a tawat ɗon tampere kala nokku mo gonɗa ma wod foftuɓe 100% wooda foftuɓe 50% wooda tampuɓe 100%. ɗum ko aduna windori noon kono hande sa ƴeewi e nder leydi Sénégal yimɓeɓe fof mbiyata tuggude ko oɗo régime jooɗi ko femde ñalawma hande leydi ndi ene jogui caɗele joni noon haalpulaar en wonko keewi haalde ɓe mbi neɗɗo woto ƴeew ɗo janɗa ɗo ƴeew ɗo perguitiɗa ɗo d' abord yimɓeɓe ne poti wadde rétrospective walla ne daara e rétroviseur mumen ndeɗo tampere holto ummi ndeɗo tampere holko saabi ɗum ko gonga won tampuɓe kono kadi wonɓe tampani so tawi en ƴeewi e duuɓi ɓennuɗi no yimɓeɓe mbirata ene poftini hay on saaha ene woodi tampuɓe kono e oɗo saaha sa ƴeewi yimɓe hewɓe tampere mumen ko oɗo régime ari ko won noon ko wonno ɗo won wonnoɓe ɗo ene liggo ene daña won wonnoɓe ɗo ene liggo ene meeɗa won wonnoɓe ɗo liggotako ene daña joni noon hande ɗo yarete Allah addi régime kesso woni ko e yurnitade gueɗe leydi ndi dartini won gueɗeji kewɗi hande ko ɓuuri hewde e luuhoɓe ko ɓuuri hewde e woyoɓe ko ɓuuri hewde wiyoɓe leydi ndi yahani leydi ndi welani hay nden ni won hen leydi ndi welani e munen saabu galano liggey dawano kirdaki ko ɓen hande ɓuuri hewɓe kadi ene mbiya noon woɓɓe hen ko wonnoɓe ɗo henna liggaki dawani kirdani kono en jogui tappalagal e karapiliyagal e kala bantiyagal no keɓiri kalis woni ko wiyete ko ngay took muy dox hono ko wonno ɗo ko hono ko yiyano ɗo ko leydi ndi soko tawi ndi tampi hande so tawi hande ndi yoori so tawi hande won caɗele keptiɗi ndi yimɓeɓe yo micco wonɓe ganduɗa ko ɓen gonno ɗo est ce que wona ɓen gaddi e leydi ndi caɗele woni mbaɗi ko weeli ɗumen guila nden ha ɗo yarete ene wiye arɓe joni ɓe ngala ko mbawa liggade mbawa gollade kono noon il faut yimɓeɓe ƴeewa hol leydi ndi ummi so tawi en kaldat saabu Allah wonko wonno ɗo c'est de n'importe par exemple wonko wonno ɗo to banggue no yimɓeɓe bonnirta kalisaji ɗi ni no ngaaluji ɗi no gimmorto e nder état o ene faye yimɓeɓe ganduɗa dawani kirdaki nana neɗɗo wiye waɗama chargé de mission taw nene galle mum jooɗi nene guesa mum jooɗi nene baldi mum jooɗi dawani hirdaki so lewru ma yi yooɓe taw mana ene woodi ɓe ganduɗa ɓe ene liggo
keɓata ko poti ko heɓde ene waɗi ɓe ngannduɗa voilà neɗɗo goto jogo poste uji tati nayyi tawa ɗum ɗon pop fawaki e lawol waddi yimɓeɓe woto ɓe ƴeew hannde ɗo wona ɗo yoɓe ƴeew to yimɓe gummi to holko addi nde ɗo saɗede wona joni ko joni nde wufti kono nde awa koye régime ɓennuɗo o awi nde ɗo saɗede wadde an no pamirmi an en tant que wittiyanke manam jurnittoɗo an aɗa faami régime kesso garɗo e jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal aɗa yaadi hen non min ɗo ɗo yarate régime kesso garɗo o jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal mboɗo yaadi hen jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal mboɗo yaadi hen e yurnade kala ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗo ɓe tawi haɓe poti ɗum yurnade saabu neɗɗo soko tawi hay sinno ko an so tawi aɗa woni e bitik aɗa ɗanno aɗa woppiti ɗum neɗɗo o jaɓata o wona e bitik he on calculani o wanda ko tawi ɗon anna jaɓata jaaha on calculani bitik o ganda ko goppuɗa ɗon wadde koɓe mbaɗata ko min mboɗo yaadi hen 100% ko reddition de compte ɓe gone wadde yimɓe hewɓe noon ene mbiya wona reddition de compte ko yoftade min mi yiyani ko waɗa ha ken yofte heddi noon moni pop yo won responsable hoore muɗum kala ko kalfininoɗa so tawi a noddama wi ko ni mbaɗirnomi so tawi no mbaɗirɗa ni ene laaɓi bisimillahi goppeɗa jaaha gaynoya gawoya walla ndemoya so tawi no mbaɗirɗa ni laaɓani ƴeftuɗa ko jawdi leydi ndi lawol fawe ma no ƴeftuɗo jawdi janandi lawol fawirte mum ni point barre merci a jarama e on ɗon analyse mi sikki bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Diawo TV yeeɓiyankoɓe aussi Windere TV on paami tigui ko Oumar Doro Coumé hande holno jiiruɗa leydi Sénégal hande no wayi surtout to banggue nanggue eɗen mbawi toɗɗade hen goto ko wayno nanggal Farba Ngom hande o hol analyse mo mbaɗɗa hen min mi ala hen haljo goo ko Sénégal najo caggal wondemo neɗɗo ko Sénégal najo koye leydi he o woni ko honorable député o wonno ko ardi pop ɗo woni eɗen ñagonomo yo Allah yaltinmo sababude goo ko neɗɗo ɗiɗi ko Sénégal najo tati gandodiral men e makko eɗen ñagonomo yo Allah yaltinmo to woni ɗo caggal noon ko e leydi ndi o wonno won banggue mo o wonno waɗi arɓe tuumimo nanguimo min ɗo mi ala hen haalande so wona duwanademo ɗo noon ko laaɓata ko woni ko hakkude mabɓe kanko nangaɗo e kamɓe nanguɓe ɗo ko laaɓata ko woni ɗo noon ha ɗo yarete taw ko tuuma ho suwata o wonde gonga so tawi neɗɗo tuumama hunde haadi ñawaka ha lawol wi aha an de ko wiya ko an ƴetti ɗum ha ɗon ɗo yarete a suwata wonde manan ko an waɗi ko wiya ko ɗo wona min laɓɓinto saabu somi wi o waɗani ko wiya o waɗi ko mi alna ɗum dalilu kalmi koko welimi somi wi ko kanko waɗi mi alna ɗum dalilu kalmi koko welimi ɗo ko waɗɗi kam tan hakkudam e makko ko duwanademo ko ñaganademo dendagal fo noon ɓiɗɗo leydi Sénégal tuggude e makko e goɗɗo e goɗɗitiɗo kala mo lawol sohli kanko hoore makko o haali hunde ko makko o wi kanko so lawol sohlimo yahata saabu ko Sénégal najo kanko woni holi on soko tawi lawol sohlimo yahata la mboɗo yaade e makko e ngon miijo heddi noon ko tuuma ko Allah andi ko kanko andi ko tumɓe ɓe gandi ko laaɓata ko kamɓe mbawi laɓɓinde ɗum kanko wawi laɓɓinde hoore makko ha laaɓa cer wiye e yon ɗum min cikkuno ko ɗum min panno e ma o ronki laɓɓinde hoore makko ɗum hankkadi wonti facette goɗɗo heddo minen duwonomo kono kam min mi yiyani hen taw won hen yimɓe no mbirata ni won hen yimɓe ne mbiya ko yidde haɓade ɓiɓɓe Fuutankoɓe min mi yiyani ɗum won hen yiyoɓe ko yidde haɓade ɓiɓɓe Fulɓe min mi yiyani ɗum saabu soko tawi ko haɓade ɓiɓɓe Fulɓe nde Khalifa Sall jagga hol wonnoɓe haɓede so haɓade ɓiɓɓe Fuutankoɓe nde Barthélémy Dias jagga hol wonnoɓe haɓede so haɓade ɓiɓɓe Fuutankoɓe nde Karim Wade jagga hol wonnoɓe haɓede so haɓade ɓiɓɓe Fulɓe nde Aïda Diongo jagga hol wonnoɓe haɓede la moni fo noon ene jogui droit haalde yiyande mum kono kam min mi yiyani won hen yimɓe ko jiyata ko jimi tan ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Allah ne wawi noon taw ko tumete makko ala e makko min kam ɗum dontumomi so tawi satti ha ko tuuma ko tawa e makko mi a bono yaniɗo hanani
yo Allah lamɗo wallumo yalta kanta kam no yimɓe mbirata ni mi yiyani hen ko fuutankoɓe kaɓete mi yiyani hen ko halpulare en kaɓete mi yiyani ɗum. Merci beaucoup Oumar a jarama ene wayno ko jinnomi namdade ko ari hen no moƴƴi yimɓe men ene jogui haaluji ɗi ganduɗa haaluji ɗi pewani il faut yimɓe mbawa jabde Oumar Doro Coumé ganda leydi ndi wona fulɓe tan jeeyi leydi ndi wona sarkulleɓe tan jeeyi leydi ndi wona joolaji wona jolfuɓe kadi il faut yimɓe paama jolfuɓeɓe koye leydi he jeeya serraɓe koye leydi he jeeya woɓɓe koye leydi he jeeya goto foof no mbiruɗa joni en jogui ndimagu so tawi o noddama o nooto neɗɗo so tawi aɗa laaɓi e gollal maɗa sa noddama a hersata jaaboyade hande o holno jiruɗa ɓen ɓe ganduɗa saaha fof no mbaɗa jalte ɗo e nder leydi ndi ɓene mbaɗa jalte France ɓene mbaɗa jalte Amérique yo leñol ngol foof ar yimɓe daro mballa farba ngom haɓede yimɓe jalta duppoponoje e ɗum ɗo holno jiruɗa ɓen non mboɗo yaadi e wiide jalten mbaɗen soutenir farba ngom mboɗo yaadi hen saabu min mboɗo waɗamo soutenir mboɗo yaade ɗum woni komi yaadani ko jalten sababude ko fuutankoɓe gone haɓede mi yiyani ɗum min toujours ko ɗum woni komi yiyani ko jalten ko fulɓe gone haɓede min mi yiyani ɗum mboɗo yi jalten mbaɗen mo soutenir jalten kaɓanoɗen mo jalten kaalen jalten sababude ko ɓiɗɗo leydi ndi so tawi o toñama toña ko ɓiɗɗo leydi ndi wona ɓiɗɗo murtannajo toña so tawi ko kanko tooñi ko ɓiɗɗo leydi ndi tooñi ɓiɓɓe leydi ndi min so tawi wiyama jalten sababude ɓiɗɗo leydi ndi eɗen mbaɗan ɗum manifesté eɗen kaala mboɗo yaadi hen mais soko tawi ko jalten pour kaali ko haalpulaar walla pour kaali ko joola walla jeeya ko to walla jeeya ko ga min mi yahani ndin mbaati min ma part personnel moni fof noon ne jogui ndima kala no weela yo yaara ha ɗo ɗo yarate ɗon kadi mboɗo hesɗitina dandalame makko mboɗo hesɗitina yiddame makko mboɗo hesɗitina e duwanademo ko fawa e dow makko o Allah ne wawi taw wona gonga yo Allah lamɗo laɓɓinmo ha laaɓa ceerno kono mi yahani e mbaadi yomin jaa hamin kaɓoye saabu mana ko fuuranke jagga non ko Sénégal nago jagga ko état Sénégal tuumi ɗum yo Allah laɓɓinmo point barre mi golle ma jooɗi peewi min paami tigui no kalirɗa ni garten e dawal gongal Mansour Faye goto mo ganduɗen ene fonno ɗannade donc haɗama ɗannade en jii kadi premiére dame woni Marième Faye Sall yalti ene haala haaluji musɗi taw kadi ene haalda ɗum fitini holno jiiruɗa ɗum koye rôle makko woni saabu ko bande ko gorko haɗa ɗannade ɗum no yiɗiri fof yo haali omo jogui ndimagu haalde hen mettinde hen kono ko mabɓe ko woɗɗani kamɓe kanko Marième Faye ko makko ko woɗɗani d' abord kanko Marième Faye taw kanko premiére gonnoɗo premiére dame kanko taw kanko ni e hoore makko omo foti haalande yimɓe fondation servir le Sénégal holno mayiri holno gasri holno yimɓe piniri tan wiya fondation servir le Sénégal haaɗi ɗo henna gasi fof momtama sabu fondation servir le Sénégal wonko joguino e ngaalu leydi ndi ɗum ko facette goɗɗo ɗiɗi Mansour Faye ene ɗaminino haɗede yaltude leydi ndi non il faut yimɓe ganda ɗum saabu sa ƴeewi ɗeɗo balɗe Mansour Faye ko waɗata laamu ngu attaqué ko wayno leydi peut être wonko yinno kadi ko wona ɗum Mansour Faye wonko foti namdede oɗo Mansour Faye woni ɗo ministre manam mo ganduɗa nde SDE immotoɗe natta wonde SDE ene wonta CNO kanko wonno ɗo e on saaha ni ko SDE ɓurno moƴƴude e Sénégal kono wiya won juuji jaaji baɗaɗe won dokke baɗaɗe hen won jeenaji baɗaɗe hen ɗum addinamo o rokkita CNO jogtade ndiyam leydi Sénégal ɗum nan ɗon goɗɗum ko wona ɗum temps Covid hawri koye Mansour Faye 1000 milliards biyeteɗo manan waɗama péage bonnama yeehi ala naati hay goto anda holɗo naati Mansour Faye ne foti haaldede hen il faut yimɓeɓe ganda heddi noon hande ene woodi politicien ji gonɗi ɗo gonnoɗe laamu ngu ene deƴƴi ene mbi cuk kanko o ɓurani Abdoulaye Daouda Diallo wonde APR nene yeedini wiyem o ɓurani Abdoulaye Diouf Sarr en o ɓurani haɓe mbayno leydi wonnoɓe APR wonnoɓe régime ɓennuɗo nene jeeɗini mbiyem kadi alay sago o haɗe yaltude saabu ene woodi ɓeɓe ganduɗa koye régime ɓennuɗo o gonno yimɓe fof ne pannoma jomumen namde mbaɗi molƴet jalti leydi ndi yimɓe Sénégal naɓe won ɓe beelaka ɗum ene jaa hen Mame Mbaye Niang ene jaa hen Mamour Diallo aɗa faami waddi neɗɗo o haɗede yaade pour min wona délit neɗɗo yo haɗe yaade namdodire sene laaɓi ne wi poste to yiɗi fof yo yaah so laaɓani
haalda e yimɓe ɓe ko kalfinɗa ko holɗo naɗuɗa ɗum ko ni tan foti. Allah jarama Oumar Doro Coumé golle ma jooɗi peewi mi sikki bandiraɓe nani paami garten to banggal licence uji ɗi Oumar Doro Coumé yimɓeɓe hewɓe nana diwe e nokkuji mumen eɗen mbawi ƴettude hen yeeruji kewɗi ha tengti noon ko wayno port en ko wayno aéroport e ko nandi hen yimɓe ne guitte tan liggeyaji mumen e ɗi ɓene mbiya ne waɗi dalil ɓene mbiya ala dalil annen hol yiyanne joguiɗa hen? Min yiyandam hen neɗɗo soko tawi a ari e galle a tawi galle o won ƴettaɓe ɗon ene liggo no ƴettirani ene feewi liggey mumen ene moƴƴi ene jokki liggey mumen ɓene woppat ɗumen ɗon a tawi ɗon noon woɓɓe no ƴettirani fewani te ngala ko liggi ɗon sonani ɓeydana nokku o charge a itta ɗumen yimɓe yo kaldu gonga yimɓe yo kaldu gonga te ɗum no heewe leydi ndi ɗum kadi ene heewno e leydi ndi enen fof eɗen gandi leydi Sénégal aɗa yiya neɗɗo mana jogo poste uji tati nayyi ha ɓuura ɗum ni taw aɗa yiya ɗo e nder leydi Sénégal neɗɗo waɗe chargé de mission tawa gollani dawani hirdaki ɗum nene e leydi ndi aɗa yiya neɗɗo e ƴette wiye ene liggo tawade kanko ƴettaɗo o contrat makko ɓennani hay commune o contrat makko ɓennani hay chef de quartier ko leader makko politique tan waɗnimo contrat omo liggo rewani ɗo foti ɗo rewde waɗani procédure normal ha yetti ɗo yettoyo foto yettoyade waɗi so neɗɗo ari halfinama galle tawama ƴeewi ƴewtidima tawi oɗo galle de kala ko heewi e liggotoɓe fotani ɓurde yimɓe sappo ko ɗum tan woni ko wawi hattani ɗum woni ko wawi rondade so tawi yimɓe temedere ko waɗata yimɓeɓe il faut riwaɓe heddo noon somo sohliri janggo jaam so sohliri haadi ɓen won hen wonnoɓe ɗon o ƴeewa e munen waɗɓe qualifié golle ɗe min ko ni jiirumi quant à wiide yimɓe ndiwama yooɓe ƴeewa taw yimɓeɓe holno natirno e golle ɗe yimɓeɓe holko golloto toon par ce que aɗa yiya mana poste goto yimɓe nayyi joyo holko liɓi poste liɓi poste ko recrutement politique université ya recrutement politique. Ville Air.